tigi, a nani? Ama Diafara, e Bocar Diafara, e Boudou Diafara, e Aissata Diafara, e Kouro Diafara. A nani? Ɓiɓɓe Diafara. Mamiraɓe tan binden. Ɓiɓɓe Diafara Amar. Ama Diafara jibini Alpha Amadou, e Abdoul Amadou, e Bocar Amadou, e Khadidiatou Amadou. Wa haula'i bana'u Amadou Diafara. Ɓe ngoni ɓiɓɓe Amadou Diafara. Ɓiɓɓe Bocar ɓe, Bocar Diafara ɓe, Buuɗi Bocar. Woni yumma Hawli Buuɗi en. Njoogu Bocar. A nani? A faami de? Ɓe, o ko ɗon tan haaɗi. Eyi. Buuɗu Bocar. A nani? Buuɗu Diafara. On jibini Kuro Buuɗu. Voilà. On jibini Kuro Buuɗu. On ne ko ɗon tan. Aissata Diafara. On jibini Ɓurdugel. A nani? E Boubacar. Ɓen ne ko ɗon tan. Wa amma Kuro Diafara, on jibini Hawli Kuro e Alpha Kuro. Ɓen ne ko ɗon tan kaaɗi. Wa amma Alpha Kuro, on jibini Jeynaba Alpha, e Balla Alpha, e Selli Alpha, e Abdoul Alpha, e Aminata Alpha, ay to bangge yummiraɓe to. A nani? Eyi. E Khadidiatou Alpha, on jibinani. Khadidiatou o jibinani, dañani. Wa amma Abdoul Amadou, on biyeteɗo Abdoul Amadou, on jibini Amadou Abdoul woni Kaw Sadio. On ne ko goto. Nani? Eyi, on ne ko goto. Biyeteɗo Aissata o, e Kudi Abdoul, wo huma lam talid. Aissata o e Kudi o ɓe jibinani. Wa amma Bocar Amadou, on jibini Mamadou Bocar, e Mamoudou Bocar, Ba Mamadou Hawli en. Ndeysaan. E Aissata Bocar, e Abdoulaye Bocar. Nani? E Diafara Bocar. E Diafara woni Ba Mamadou Diafara en. E Jeynaba Hafsat, Hafsat Banel. E War Bocar, Kano Banel. Hafsat Boubacar, Hafsat Banel. Ndeysaan.